dande. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yewtere nde laamtoro Sall Abdoul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalerde men ɓamti pulaagu Agnam Yaryaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalanma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e eggam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala gurdam dewle men. Sifanoma yonta jawtuɗo jertinma yonta garowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde woɓɓayi haydara e gurdam. Aɗa waawi yettade ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko baŋnge fenniɗo naata ɗiɗa ɗam Allah adii ɗam dennde walla ɗiɗa laamtoro Sall Abdoul Toksel keɓa ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e gurdam mbi hetto ɗam Allah adii ɗam dennde ko ñande aset kala taw koye radio men radio ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe yewtere men yewtere moɗon ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko an jogii e enen fof. Kettore yewtere ɗam Allah adii ɗam dennde joni fuɗɗo. Kettore ɗam Allah yewtere ɗam Allah adii ɗam dennde joni fuɗɗo. tigi kettoɗe yewtere ɗam Allah adii ɗam dennde joni fuɗɗo. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe, on mbiyama jam hiire mon. hande ko ñallal hoore biir 29 lewru duujal woni joyo ɓuru hitande 2021. en garti e yewtere men ɗam Allah adii ɗam dennde ɓennore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe. ene to karallagal to Abdoul Wahabu Kane gorko mo yara dande fonde koole nammade sabbuno ngakoji. ene wallodira e Aissata Diallo debbo Gendi, debbo mo liggi seyɓe gorgol e balle e walalde. ene huufi haalirde nde gorko mo ndulumaji Dembe jeejengo saare hamme e nammadi juugele falo salli towde tomborde ngabbirgel jumoɓe tellirgel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari jeŋi yarani jeŋi jangde ngormali wadde mbiyen ko lamtoro Sall Abdoul Toksel Abdoul Hamid Malik Sada Ahmed Jibril Hamad Dewatu Abdoul Maymouna Samba Habi Diara Penda Diarir Babra Sin Siri Bravo wadde wona toon paaɗen kono dulmaji Dembe kuuɓal salminama. tawi koye deftere mawni men Dembel Sall Alsan Muntaga Demba Gane Moussa Lamine deftere wiyetede ɗam Allah adii ɗam dennde. hade men fuɗɗade yewtere nde en calmini hettiyankoɓe meɗen e kuuɓal ha toon to fayande sagginira fayande fasnade ɓamtare tati taw ko ɓamtare rendo ɓamtare leydi ɓamtare diwan wadde mbiyen en calmini tumbuɗo fayande kuuɓal e gardugol Dembel Sall. eɗen gandi hadis fulɓe ne woodi ene wiya ko welata ko manda ko jogori welde ko so fasi urat wadde eɗen gandi fayande ko toggi ko so tawi deftama ma won ɓamtare diwan meɗen tengti ganduɗa e commune mo Nabbaji Siwol toon to Matam. wadde en calmini toon dendagal bandiraɓe taweteɓe e tumbudu meɗen fayande. ko
ko noon tigi sen ngari kadi e ndeɗo yewtere nde ngannduɗaa ko banndiraaɓe ɓe ceeraani e riwindaade, ɓe ceeraani e laamdaade, ɓe ceeraani e hollude mbelamma maɓɓe, haani hollude heen njurum maɓɓe e ndeɗo yewtere. eɗen kette toon haa toon to Kosel radio, ko noonne haa toon to haalirde Agnam, haa toon to dental yiɗɓe laamtore so labde Togsel, wadde mbiyen denndaangal ɗo jogorɗen hettere walla to ketterɗen e ngaɗo saanga, en mbiɓe jam geno hiire maɓɓe. En jetti jomiraɗo muñanɗo en kadi ha ñalawma tawti bandum. Fulɓe ene mbiya hay haalde jofno koye rokkede jeeya, waddetade en dokkama ko foti ni, en ɓeydima ƴettude jomiraɗo on baɗanɗo en ɗum hay hunde en joɓani ɗum. sikki ala ko jibina e nder yontere he yo wuur waɗe barke, so barke ni kadi tawiɗen barke ɗe, ko noon kadi nde tawno aduna ko dem welde dem mettere salli bo kadi jubbol wiyatno e ko rutti kadi e nder yontere he. En ñaaguima jomiraɗo nde waɗata toon foftorde mabɓe, en ñaaguima duwaw toon to Daka, nde Daka gasata hen dow jaam. En calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe toon hande eɗen gandi aɗum nan toon rendi. En ñaaguima duwaw faade leñol meɗen, faade ganduɗa e ɓamtare ɗemgal meɗen. En ñaaguima duwaw ha toon to Madina Gounass. En calmini ceerno e dental Daka, en ñaaguimamo duwaw faade leñol ngol, tawi kadi ko duwaw mo ganduɗa duwaw keeriɗo faade leñol ngol caggal nde o gasni duwonade julɓe kala. Eɗen ñaaguima duwaw faade leñol ngol, nde tawno duwaw ko jogitari ɓi julɗo e wiide jomen bindi en. En calmini toon musidɗo meɗen Lamine Boli toon to Daka Madina Gounass. En calmini toon kadi Abdoul Dem toon to Daka Madina Gounass. En calmini dendagal taweteɓe toon to Madina, ha toon to dendagal tan Madina e kuuɓal. En calminiɓe kadi en mbiɓe kadi ketkimalaki e ndeɗo yewtere. sikki ala en garti e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko hakkude Hammadal e Takko e galle mumen kala, caggal nde ceergal jandere yen ñanden yimɓe fof gone amde weltade, yimɓe fof gandanɗa hoore maɗa gone fijje e jalde ko heewani e ceergal ko ɗo ene teskira neɗɗo ene foti tan jogade jikku moƴƴo hakkude muɗum e wondiɓe mum. Ene teskina neɗɗo ene foti teddinde wondiɓe mum, ene teskina neɗɗo ene foti hormade ɓe tawe galle, neɗɗo ene foti yurmade ɓe tawe galle, neɗɗo ene foti yidde ɓe tawe galle. nde tawno en nanino yimre wotere katante leñol ene wiya puccu ƴooga mbabba yara ko niɓɓere golli, somi yino nenam ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan. kono noon so tawi debbo ari e galle, tawi ɗon rewɓe ene ndesa, so tawi an joguiɗa haaju tan koye gadduɗomo ɗon o, sikki ala ngal dewgal neɗɗo ne wawi darnade ɗum jeygol, saabu neɗɗo ko dendaɗo gurdam mum, neɗɗo ko dendaɗo aduna muɗum kala. Neɗɗo serata e wallede, serata e ɗaminade, serata e yowitade. ɗo neɗɗo noon selli ene jogui hunde seeɗa e jiifa muɗum, ene sikka bonore ala, ene sikka ganduɗa caɗele mbaɗata ko ɗon tigui woni ɗo caɗele mbawi fuddanade ɗum. nde tawno kala ko jole neɗɗo ko hoddiɓe muɗum gadata koye muɗum, kala ko jole neɗɗo ko hoddiɓe mum gadata koye mum. tengti noon so tawi gandanɗa hoore maɗa a wone galle ka desaɗo hen, aɗa foti wattude hakkille jiiɗa gadduɗomo kono kadi teddina ɓe tawɗa ɗon ɓe. nde tawno eɗen poti teddinde gondigu taade ceeragu haytani. en ji won seereteɓe wuuro foof renda wiya o debbo seeretaki, taw an resno debbo o yinomo yiɗimo addimo resimo, jiiɗa serde mo donka, saabu won debbo mo serotako. holko waɗata noon? ene waɗa gandanɗa hoore maɗa taw debbo ne moƴƴini gondigu hakkude muɗum e bandiraɓe, hakkude muɗum e wondiɓe muɗum. kono kadi ɗon kadi woto jejjitede noon debbo kala ko moƴƴini gondigu hakkude muɗum e hoddiɓe muɗum, hakkude mum e wonɓe nder galle ɓe, e kala no sifori. so tawi kadi gondigu hakkude makko e joom galle makko o moƴƴani,
dewgal ngal ko juuti fof ko sunu tan woni hen. ɗum noon moƴƴinen gondigo gila hakkunde meɗen eɓe gadduɗen ɓe walla adduɓe meɗen ɓe adduɓe en ɓe ha eɓe tawɗen galle eko nandi hen bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo mataw ko en gabbini hen tan kono ala e deftere he sababu nde miccade en cergal jandere wuro foowi e yo Allah de jarama ha fijirde doora ko hewade e cergal ko. en garino hen ha kanko Hammadal ɗo wi takko e Samba Hawwa e Sira yoɓe ngar ɓe so tawi futuro juulama ɓe ngara ɓe jaaha ɓe tubonoya ceerno ganduɗa hoore maɗa ceerno jobbo woni ceerno mabɓe o. joni noon nde yeehi ganduɗa hoore maɗa ha futuro ha nangdari mudde Hammadal noddi takko wimo ya ƴeew e comcam he comcol ngol memani hen ndiyam gaddanami mi nawan ɗum ceerno jobbo. kirade ganduɗa hoore maɗa jontani jahen guila kirade jontani toon noon kanko takko o naati nder o sorti toon comcol ngol memani ndiyam o addi ngam ɓe nawnora ceerno jobbo ngam tubunoyde ɗum. ko ɗon tigi woni ɗo goppunoɗen yewtere nde bandiraɓe heeɗiyankoɓe haalirde Agnam Bamti Pulagu Agnam Yeroyaɓe. ko noon ko ɗon tigi woni ɗo goppunoɗen nde yewtere takko nangue jungo Hammadal Sira e Samba Hawwa ndewe mabɓe ɓe tindi galle ceerno ɓe tawi galle o ko ene waɗi yimɓe ha heewi way kono ndonu woni ɗon ni e waɗede walla fewjede ɗum nandata. ɓe jooɗi ɓe pari ha haala kan gasi ɓe jetti ceerno yimɓe wonnoɓe ɗon ɓe noon mbi ene jaaha Hammadal ñaagiɓe yoɓe tinno yoɓe jooɗo eɓe keƴa eko jogori ha leddo ko yoɓe tinno toɓe jaaha jafo ɗon eɓe keƴa eko addiɓe ɗo ko otoɓe jaaha. Hammadal wi ceerno jobbo minen dey koyɗe amen ɗe ko koyɗe jam min e miñam en ɓe walla ni min miɗo hamminno gandanɗa hoore maɗa legal ngal mino mbiɗo hamminno legal amen ngal e wuro ngo fof a arino dogde hen moƴƴere an ceerno kono noon e on saaha seyɗane ene heeƴi amen no feewi ha wona seeɗa min donki ittandema gueɗal joni noon min kawriti min belditi min jarlodiri min jafodiri min mbi yomin ngar min tubanma sabu an ka kilifa timmuɗo kormaɗo e diwan he fof e indam e inde miñirakonam kon ɗo e inde ganduɗa hoore maɗa Samba malaɗo o e inde Samba Hawwa ko e miñiraɓe am jeeya sabu elle ɓe mbi ko ñande inde am o jibina miɗo heccimo balɗe 7 mbiɗo heccimo balɗe 7 eyyi ceerno yaaforo min sabu Allah wuro ngo fof kadi ko min ɓuri hande hormadema sabu almudo maɗa o hono ceerno wuuga ko giɗam laabtuɗo. Hammadal itti wutte o noon rokki ɗum ceerno yaltini kaalisa e jeyba mum waddi hen. Samba Hawwa haali hen ha watti signude takko wimo goppemo yo yanɗo yasin kanko kam sirlu makko saktima tawde kay ko min liɓatamo o kay sirlu makko saktima goppemo yo yan yasin wiye o jali ɗo wiyata noon omo heyna ɗo tan Sira muɓɓi hunuko makko ko hade makko ganduɗa heydude ɗon yimɓe fof noon jooɗi jaleɗe ceerno jobbo waaji siftini Iblis ko jamiraɗo duwana yo ndar fedde ko ɗum waɗi seyɗane ina heewi doole no feewi o waɗi duwaw yimɓe ɓe calmodiri gummi ene jaha
ceerno jobbo wi jottude seeɗa jottude holi to Seydina Aliyu woni hoto Seydina Aliyu woni o woni namdari kanko ceerno o holto Seydina Aliyu woni Mouhamadou Siradio ene ɗo ɓen fof noon notimo o wi ɓenne gay ko on hohoɓe diwan o ko Allah hawridini en hen ko Allah hawridini en on e oɗo kiki ɓeɗo hande ko Allah farlini dewgal hakkunde mabɓe o hammadal ko kam resno oɗo takko koɓe ɓiɓɓe baaba seyɗane ene heewi doole e hoddiroji Allah ceergal yani ceergal mabɓe owlinino juutɓe fof sabu wonɓe potani serde joni noon e bawɗe Allah kadi hay goto e mabɓe ala e dewgal o hammadal kadi e hoddiroji Allah serti e jiiɗe ko ma mofte ala podɗo moftude ɗum so wona takko miñum ala podɗo moftude ɗum so wona takko miñum joni jinnomi ko ɓe balla en ɓe dokka en weluya Allah mbatten dewgal mabɓe sernaɓe ene kaala ene jabto koye mumen sire ene warñi cepej sabu omo andi ɓe ko salotoɓe ceergal koɓe salotoɓe ko ɓeɗo kalata koɓe salantoɓe ceerno gongol e ɗum waɗi sire ɗo woni ɗo kañum ko ɗum woni goƴe muɗum eyyi eɓe ɗamini tan kadi koɓe salantoɓe ceerno Samba Hawwa ñuumbi e nofru sira o wi ɓe keɓi kadi gacce takko wi ceerno ma jafoɗami de sabu e aada men debbo haalata e yeeso worɓe ha tenki noon e yeeso kalifa mum min kay ka kalifam laaɓɗo sabu ka ceerno mum woga bammu Muhammadelam min dey mi jaɓi ko kalɗa ko mi jabri ɗum sabu yidde sabu enɗam sakki mi jabri ɗum sabu accere babam nde min taƴnode mi jabri ɗum sabu kalifandi maɗa ngu kalifagu jafuɗon mi jabri ɗum sabu kalifagu maɗa ngu mi jabri ɗum sabu Allah komi debbo noon deseteɗo koma desowo o yiɗa so tawi fewnitaki dedam kadi mi wondi mi jogitantaka mo hay hunde hay dara mi jogorani jogitanade mo so tawi fewnitaki sabu wonde wuro ngo fof ñaaginomi yomi rutto e makko calimi ha yori kos kala ko woni hen miɗo jaɓiri sabu takɗo barowo barnoɗo kala ko waɗa calotoɗo laato tawa hay goto wawnata o calatoɗo laato tawa hay goto wawnata o deƴƴi ko juuti hay goto haalani Samba Hawwa wi ceerno ɗo de ko konngol ko hammadal tan ɓennata ɗo konngol hammadal tan ɓennata ɗo hankadi ne en ummota ko ɗo kadi o jabaki Samba miñi ko noon hande so Allah jaɓi ko jofowo e wure he tawda en hen fof ko ɗo Allah waɗi en tawden en fof ko ɗo Allah waɗi en miɗo yiɗi cabboɗen ha o yetto so tawi ganduɗa hoore maɗa o yettima ɗum waɗe ceerno Aliyu heɓɓiti ala hay goto sabbetake ɗo kay dewgal mabɓe humita tan hay goto jogorani sabbede ɗo hammadal wi takko miñam yo Allah yiɗe yo Allah teddine min kay miɗo anduno wonɓe ceerata min e maɗa kay ko mayde tan serdata en an kay mi yiɗani aade ha fotina maɗa ni takko miñam waɗi saha buru ngo fof yiɗmi restuma nde ceerno wuuga hooti fina sankorimi calimi ha yoori
ha yori kos ko min salino mi saloraki noon ancudema ala komi tinnoɗo gumdam ene dokimi gañmi fawde e maɗa teddendi wurdude e gumɗo e kadi miɗo yinno jokka ɓesnude sabu ko en ronkunoɓe ɓesnidde joni noon ceerno jobbo mi jabri gilli am e takko miñam ɗi meeɗani mayde miɗo heewi wiide gilli ko maayo heewngo teere e gawuuji kala jolɗo e maggo ko joolotoɗo mo ƴeŋtata gilli am e takko miñam kiiɗata ɗi mbadda koye ƴiiƴam am koye ƴiiƴam ɓandu am ko heen ɗi mbadda kesɗitojam e nder ɓerdam ko heen tigi woni gandanɗa hoore maɗa ko ɗon tigi woni ɗo ganduɗa e ɗi mbadda ko ɗon tigi woni ɗo ɗi mbadda en calmini jontaɗo galle mama jarama e tintino tigi goram ko ɗo waɗi noon jimowo o wino ñande nadda e maayo gilli fellide heddade hen ngam lumbade tan ƴeŋnatama andude to bange ngala fongo janta e ɓen yolinoɓe ngam mumen abbade gilli ndeke ɗi gilli noon ngala duuɓi kala yontama hawru hen jokken wona toon paaɗen o wi ceerno jobbo mi jabri sabu haala Allah jangteteka e ngal ɗo duɗal mi jabri sabu deftere Allah nde tamɗa nde mi jabri sabu enɗam pasiragal sabu jiidede e hoddede mi jabri ɗeɗo gueɗe kala gueɗel tan mi tinano ni samba miñam ene ara so tawi ganduɗa hoore ma fattirama ene moƴƴi kono wona sababu makko jinmi muñore ceerno jobbo jinmi muñore ko sababu nde ceerno wuuga o joƴƴinino min hono ndeɗo jonde samba hawwa kañum jaabi tan wi wallahi ko gonga miɗo tawa ceerno wuuga seydi dem wona haside o wimo jokku hammadal o ñaaginoma yomi tinno mi humtana takko min dokkamo wonde baba mum kilifa takko o jooɗo o ñaagodire o rokkodire kanko hammadal kanko ñaagino ɗum ɗo fof beele o so tawi hammadal e takko ene kumtane taw ko kanko wonata ganduɗa hoore maɗa baba dukkirowo takko eyyi ɗum o ñaaginoma kam ɗum kanko ganduɗa hoore maɗa ceerno wuuga miɗo andine so tawi o waɗi hunde welanmo tan miɗo andi o yiɗi tan komi ruttodira e takko miñam ɗum tan woni yidde makko ko jurum makko tan e teddugal makko kanko ganduɗa hoore ma ceerno wuuga ko jurum makko tan heewe amen joni noon mi artiri fof e juuɗe maɗa an ceerno jobbo kala ko mbaɗɗa hen hamin caggal maɗa kala no jiɗirɗa ene yoni min hunde nde deeƴi galle o wi cel hay almuɓe jangannoɓe elle ko wiyaɓe yo deƴƴu ceerno deƴƴi ko juuti o moomi yeeso ngo o jirti waare nde o yeeƴi e seernaɓe ɓe goto fof wi woppiti konngol ngol e juuɗe makko kanko ceerno o jobbo o fiɓodiri peɗeli makko ɗi o moytodiri cammeji juuɗe makko ɗe nomo konngol ngol woni e ganduɗa hoore maɗa sumde juuɗe mum ni ene omo andi e maggol o dirmi kanko ceerno o wi bandiraɓe on nani kaɗo haala hatte eskey hunde fof de ko nde Allah yamiri nde tan hammadal an e takko on jarama
nde ittan ɗum mi ngal ɗo geɗal. Goto e mon fof sotti ko meɗno salanademi ko. Goto e mon fof sotti ɗum ko meɗno salanademi ko. Ɗum kadi ko fimde ko on arnoɓe tigi yafnade. Ko ɗum adduno ɗum. Yafnade ko ɓenni ko ɗum tigi woni ko adduno on e oɗo galle. Miɗo wawno noon humde ngal ɗo dewgal joni koddon retondirɓe. So mi waɗi ɗum Samba Buubu weltoto, ceerno wuuga on kam haalitaake. Hay to woni to kala ko omo waɗa ko tiiɗi e ma o nula almuudo makko hoodde ganduɗa hoore ma e yamirore am. Ɗum ko kanko ceerno wuuga. Eyyi kala komo waɗa ko mawnula almuudo makko so ari ɗo hodda e yamirore am. Eyyi kono noon teddungal ene moƴƴi rende. So neɗɗo rokkama fof nawata fof. Wadde nden ko min nulata janggo e ceerno wuuga. Tawa Samba miñi kadi yettima enen fof ndenden woni o e belawo. Eyyi ɓural gongal hen ngal kadi peccen e mabɓe on jarama yo Allah teddin on ko wona ɓuddi. Takko wi Samba nangu e deede maɗa Hammadal min o natti jomum haramam mi nangata e jungo makko. Eyyi mi nangata e jungo makko de. O jali kadi haw heeni yimɓe kadi fof jori jaleede wonnoɓe ɗon ɓe kamɓe fof kadi goram ɓe jori jaleede. Eɓe deggodiri eɓe koota. Samba Hawwa ene nangi e jungo makko, jungo Hammadal, kono haydara dillata, hay goto e mabɓe haalata, kono ene laaɓi goto e mabɓe fof ko nde jonde e ko jogori jokkade mum ko miijoto. Ɓe ngari haa ɓe ɗesi ganduɗa diwtude damal galle Sira en. O inni heege sabu o ɓenni galle mabɓe. O wi cabboɗon mi hirande miɗo ara. O seli galle mabɓe ittoyde hirande ko kanko yontano ñande hen kanko Sira. Ko kanko yontano kanko Sira. Ɓe naati galle ɓe tawi jeyyal ene fadiɓe ene addi hirande takko ɓenni suudu bamum fooɗi kadi sonko jere woni sakkos nanni toon jungo yaltini feggere nde Hammadal rokkunomo e kumal mabɓe gadanal. Nde feggere e nder hareji mabɓe ɗi ko moftunoɗo ɗum. Hakke makko hutanode Hammadal o wawano yiide feggere mum mande walla seedantagal gilli mabɓe e feɗedu makko. O fooɗi feggere nde, o fiɗɗi ɗum, o ɓuuci, o watte feggordu makko. O jooɗi e jayorgol bam makko, omo jaayo, omo miijo nde Hammadal nannata ndeɗo feggere e feɗendu makko de. Omo miijo ɗum kanko takko. Omo duwo, omo ñuumbo, ganduɗa ko kanko tan famata ha Sira ganduɗa duñi bafal. Sira duñi bafal o giddiri noon o wone hawlade. Ɓe marɓodiri, ɓe kolodiri, heddi eɓe dari ɓe kalata. Eɓe kolodiri hakkude dingiral suudu baba mabɓe ɗo. Goto fof noon ene ngottili e dande goɗɗo o. Ɓe kalata ete kadi e ngol hay goto e mabɓe woyani. Ha jeyyal ƴewniɓe yoɓe ngar ɓe kirto kañum ko jiɗɗo ganduɗa hoore maɗa hoodde. Jeyyal ƴewniɓe yoɓe ngar kañum ko jiɗɗo hoodde. Hande ko kamɓe kirtotto ɓe ittani sukaɓe ɓe bange mumen. Jeeyal jolni lahal mum tan takko yoori jaleede tan wi buudi kadi goram ñande if ñanmi ɗo hen Samba Hawwa
jafuɗon ha koyngal mum fokkitinde kadi ñanden ko buudi wonno ɗum ko hirande buudi wonno ñanden ɗum yimɓe kirtorno Samba Hawwa wi joni mi yofto gorel ma joni mi yofto e gorel ma he joni ñande hen kay mi anda to keɓɗa ɗeɗo doole oɗo sembe mi anda fo hoto keɓɗa ɗum min kay ko ɓandu am ndu foof ñande hen cokkuɗa takko ummi faye makko momi hoore nde sire wi an nene tokoroyam hay sinno kay ka jombajo a anda ganda hoore maɗa ko mbaɗata aɗa andi kam ɓeɗo ciwlisani fedde mumen nde hewani lotade saka ganda hoore maɗa hewani lotade saka noon lodde koye mumen pundi ruyi toon naati e lahal men ngal elle dulendu tan hammadal yoyi jungo muɗum wi mi fadi gongal mi ñamata ɗum miɗo boore takko wi I jam yo gumɗo mo ñamani jelari ene wodani gumɗo nefde o jali kadi o ɗesi ganda hoore ma marɓade e nder lahal he o wi dedam giɗilam sa ñamani kay mi haari jeyyal ko ɗon tan fuɗɗi jertade o futtini sira guete on wimo ñam guijam ɓe hande hay so tawi kirtaki koɓe harɓe sabu ɓe kawritinama taw hankadine ɓe kawriti hay so ɓe kirtaki kamɓe ɓe kaari sabu ɓe kawritinama o jofnani tan jeyyal wiiti longere mum lutti dande ko weli dande ko wawi yimde ko mo foti welde dande e yumtude dande ala jeeyal ko jimowo ngana nde lengi e pijirloji wuro belata ko mawo ara omo wurta Maymuna jaddiri ene jaba walla omo yima Maymuna jaddiri ene jabanamo omo wulla kanko jeeyal omo yima omo dortina mi dañi bela hayyo mi dañi bela gannawol ngare jimen bela mi dañi bela en dañi bela kodde ndufi e kotamam ngare jimen bela hande ɗanetake ko ma Allah weeta hamma doyam addi bela takko miñam yo male yo male jeewo dede mum yo male yo jam ari e jam fiddu am malama koy nganuma dogi jam ariɗo wone yimde jam soriɗo min malama yo min malama e gannawol min malama koy omo yima omo ama omo woya legal fof noon ummi jawandel leldo soro salamata malalel en noti ganda hoore ma ko ɓe tambi kala lengi e ndeɗo falde kala desowo hakke lebbi jamma fof ko jimɗi e gameje gannawol fof ari yimɓe fof notima e ɗeɗo daade bela ha salamata Joob addi ganduɗa hoore ma ndombal sicca malal wari guɗo sicca ay goram ko ɗum kankone o yimanno walla yo wandu ma yo jumarelle yo wandu ma waɗe gosi yo jumarelle yo wandu ma ɗum ko goram ko salamata bu Joob yimanno ɗum yurmede Geno yo won e yaabe ɓe gartata ɓe ganduɗa dusatnoɓe rendo ɓe ganduɗa wallunoɓe rendo andunoɓe rendo fina tawa koko nantite andinnoɓe rendo neɗɗo yo jaggu eko jeeyi yo farnoro eko jeeyi yo andin sukaɓe mum eko jeeyi mangu haɗataɓe jarde haɗataɓe yimde haɗataɓe ganduɗa hoore maɗa haalde belemma e gurdam jawtuɗam e gueɗe bayde hono noon ɗum noon en duwima kadi en kesditiji duwaw yurmede Geno yo won e yaaɓe ɓe gartata omo yima kanko Salamata Joob ndombal sicca ko ɗon hirde fusi ko ma hirde fusi nde yimɓe gandi ɓe kumanaka tawo koɓe pamodirɓe tan e haala kono ɓe cuwa humani taw yimɓe fof nduwi yo Allah yettin ngal leegal ngo wuro elle hande koko dokka ko ɓuri yidde e oɗo jamma tinaki tan
ha tinaka tan yimmin jodi tan ha selli en warta en kadi diddal mumen selli en warta en diddal mumen ngari kadi lonti lengidi babiraado jiido tanum en hammadal kam hebi lenganede laabi didi kono ko hoynantino woni e tebbitaade ko hoynantino ko dum woni e tebbitaade jogorani memde leydi sabu jogori ko tebbede gila dow arnobe fof non kooti ha heddido joni tan ko odo hen Samba Hawwa goto sira e dende barol galoy kowoyel e badara torodel notibe e gulali hammadal inni Allah min dey ndeke mi juulani taw geeje don tan be ngulli jombawma buranma Allah be ndori kadi fijirde gijiraabe dende barol dibi yo wat piccel ngori tan ndeke ganda tinani yani koyngal fokkitima be mbadimo e saret be nayumo liido jeeni banu buudi dungu wura alfa to sukaabe jibina kalfa be nayumo toon gorko baawdo kelal moccoowo kabbowo nana ene toon jiida e wiyobe il faut couper jubbe dame jiida wallahi gandal ko gonga wallahi gandal ko gonga en calmini don kaaw meden Abu Umar Safiyat en calmini mo ha ton to dungural falidi jeeri o jiida e beedo wiyetebe il faut couper il faut jubbe il faut dame di dumunnaaji fofu non hammadal softani goram o nyamata o daanota ko no feewi Samba minyiko arino ko ene dog na tan ene doga tan e safara makko tan hakkunde safrirde wurunde e tafrirde godde o nayimo non hecci hanki to hôpital mawdo to be ƴetti ƴiƴam makko e ƴewde holko woni sababu oɗo rafi kono hande ni be ganni hebde hen ko laabi hammadal ɗanaki e oɗo jamma hay seeda omo waƴa ko ƴiƴam makko dam jogori hollidde jango o ɗanaki o ummima law o ɓubtoyi o arti hawri ganda e Samba Hawwa ummima ko e mudum o wondi e dedo balde fof e safrirde nde mawdo doctorebe o ari ene ardi e dido wodbe be mbi yo Samba Hawwa yalto yo lubbe seeda yo fat boowal habe jalta be namdi hammadal mbele ene resi o wimo ala mi resani docteur o wimo a meedi rest hammadal wi eyi mi resi laabi tati docteur o wi holto be ngoni hammadal wi hen goto ko bi babam jom suudu am jeewo min ceerino lembelam o sankorime don tan docteur e be ngone darundirde tata bengel min ceeri ko boyani min ceeri ko boyani min boydani tan docteur o wi mbele ada anduno ada jogi asellani ada wondi e rafi daabowo docteur wi mo non hammadal wi eyi ko farayse gonnomi be jiitino mido wonde nyaw donado gite ene wiye ganda hoore maada gite nyaw mbedo wonduno e nyaw ganda hoore maada donado gite mo ganda woppata neddo so wona wumni dum safara mudum ala ko gumdam tan rewata hen docteur o wimo ala wona on rafi min jiiti e maada rafi goddo joni non bandirabe teddube do docteur be jiiti e hammadal rafi goddo ma taw enen ko don tan ndaajeten de do yewtere ha nyande wonde so jeydo nyaawi ƴeewen holko hammadal wonduno ƴeewen hol hammadal horrafi mudbe do docteur be tawi e hammadal bandirabe tedduɓe heɗiyankoɓe haalirde añam ɓamtu pulago añam yereyaaɓe so tawi waɗi coggue caggue
en ñaagima yaafo e renndo ngo fof wona ɗum wonno sagoji meɗen. Sagoji men ko yo rew lawol yo feew, nde tawno koye deftere jimden ko taro ene wawi wasde regade, ene wawi wasde fewde, ene wawi wasde labtude e gueɗe bayɗe hono noon. Kono noon kala hen ko oñi on ñagama yaafoyo. sikki ala so tawi jomiraɗo luɓiri en balɗe ma en gartuɗo kadi jokken yewtere nde haado ndeɗo deftere gasi fof so jeyɗo o ñaawi. On jarama e kettugol en duwanima renndo ngo fof tawon kadi e kuuɓal ceengti noon toon to Madina Gounass nde daka o sakto e dow jaam yanoɓen koota e galleji mumen dow jaam e ko duwa toon ko kadi hewde famɗude yo jomiraɗo jaɓanen. ɗum noon en calmini fof tan eɗen ciftina renndo ngo tan ko wayno karallagal kesal ngal humpitade ko woni e nder muɗum ko ene moƴƴi ha maayi, kono kadi habrude ko woni e nder muɗum ko ene moƴƴi ha maayi caggal nde kumpitiɗa ko kabrata ko holko woni. Eɗen gandi saaha fof ene adda joljole e nder karallagal kesal ngal. ɗum ɗo wayini waɗa jeddito waɗa jeddiga jeddi noon jiitata haala, kono noon kam ene ballita hen banggue ngam ma addan woni yimɓe wawde ruttade e miccade e yurnitade holko addanta ganduɗa hoore maɗa, holko addi ɗum ɗo, holko waɗi ɗum ɗo e gueɗe bayɗe hono noon. ɗum noon eɗen ñaago tan renndo ngo nde ɓe mbattata hakkille e karalleje kese ɗe, kono noon ɓe ndento nde tawno pittol ene boni ha maayi, kono noon natata hen tan ko jaɓɓude hen wawi bonnande tan mbiyen ko jaɓɓude hen kala ko wawi wonde. so tawi ganduɗa a naati ɗo ganduɗa a natiri no gandirɗa tan ene gasa an mbasa gandanɗa hoore maɗa ɓilade hen. ɗum noon on ñagama yafuya e won e gueɗe. on calminama. ɗum noon Abdoul Wahabou Kane gorko mo yara dande fonde kole nammade sabbuɗo ngakoji walla mbiyen kanduyel bandu penda bandu katante. on jarama no fewi. en calmini kadi renndo ngo fof en mbiya Aissata Diallo debbo Guendu jarama. tawi kadi ƴeega banggue wonno ga ko gorko mo ndulumaji dembe funeɓe saare hamme nammadi juuguele falo salli towde tomborde ngabbirguel juumoɓe tellirguel sippoɓe waddani ɓogi sabbude saraji waddani ɗumgo wuuro alpha lidu jeeri, kono kadi waddani toon to mbagna e juurure ha toon to saare leguel noodi wudduro lewe jayɓe wadde en calmini ko taari ndulmaji e kuuɓal. bandiraɓe tedduɓe yo jaam waal mbalen nder hen. jarama kettugol jokke hettade haalirde Agnam TV.com son mbaɗi toon on mbawi jenda hoore maɗa hettade haalirde Agnam no hannirta ni, walla jahon toon to YouTube mbindon Yeroyaɓe TV, walla jahan toon to YouTube son jiiɗi heɗade ndeɗo yewtere mbindon lamtoro Sall Abdoul Toksel, walla mbindon ni ɗam Allah adii ɗam dennde ma on keeɓi yewtere nde jawtude e gueɗe bayɗe hon noon. ɗum noon walla ni naton e Tokosel radio kadi ma on ketto jewte ɗe no hannirta ni. ɗum noon on ñagama yafuya yo jaam waal mbalen hen. jarama.